Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ya Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande kewɗen yo Allah waɗanen jaam goto fo mbeɗe salmina ɗum walla mbiyen goto fo ne salmina indene mane yettode muɗum ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe serenɓe men jettaka hay lawol gotol ne calmine ne juure ne ñaague duwaw duwono Sénégal e tan ko fayi woni élection je campagne uji jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe nde jeeya ko ɓuuri tengtude e jayndel ɗi hande noon ne anda woni tan procès mo ganduɗa yete mo Ousmane Sonko walla recours mo Ousmane Sonko nannuno faade tan wiide yo nattinayi yete e fichier ji ɗi ma en gar hen goɗɗum woni gueɗe Moussa Diop maître Moussa Diop mo ganduɗa oɗo saaha nani garde à vue joni wonto so Allahu lamɗo jaaɓi ngaren jayni gendirel soloy jaynel soloy hari nde ɗon ari tan koye oɗo suka biyeteɗo Lamine Camara kanko noon e ko ganduɗa yete ko kañum woni ko waɗa woni tan fédération africaine de football awards 2023 kanko oɗo ɓiɗɗo Sénégal noon Lamine Camara ɓuuri ƴewtidede mantiniɓe e sukaɓe ganda ko waɗoɓe tan football ɓe mbi moins de 20 ɗum noon kanko dañi tan ko duuɓi nogas e goho kanko cukalel guel ɗo noon kanko tigui waɗa élire meilleur jeune joueur mo Afrique oɗon raya noon woni ko ganda o heeɓi ɗum goɗɗo kadi mo ganda tan waɗama honoré kañum ne walla tan mbiyen ɓiɗɗo Nigéria oɗo woni Victor Osimhen kanko oɗo saaha noon jetti ballon d'or tetti ɗum e juuɗe ɓiɗɗo Sénégal oɗo biyeteɗo Sadio Mané garen e banggue goɗɗo woni jayde point actu ɓe garti tan koye gardiɗo leydi ndi ɓe mbi tan yewtidi tan emo ganduɗa kanko woni gardiɗo Qatar ɗum ɗon noon walla mbiyen émir mo Qatar ɓe jewtidi no feewi e gueɗe Karim Wade ɗum ɗon noon ɓe mbi kanko gardiɗo leydi ndi capanɗe jeenayyi mo sommet CEDEAO o yahani hen o yeehi ko to sommet mo CEDEAO toon to Doha ɗum ɗon tigui woni ko ganduɗa yete kay o tan ne wawi wiyede o woppiti ɗum gam wawde tan yaade e kako ganduɗa ko kañum woni koyɗe goɗɗe ɗe o yahanno ɗum ɗon noon o heeɓi tan yewtidde e Cheikh Tamine bin Ahmad Al Thani gam ɓe faade ko banggue Karim Wade wiidemo tan ko ƴewtinɗa fo ɓuuri woni kanko Karim Wade somo haala o heewi ko windude e banggue page makko Facebook e ko way noon ɗum noon woni ko ganduɗa ete ɓe gaari hen no feewi yewtidde mo ɓe garti kadi e gueɗe maître Moussa Diop e tan ɓe ganduɗa yete werti ɗumen walla tan joopi ɗumen peɗeli e caggal point actu garane jayde li quotidien ɓe gaari koye gueɗe Ousmane Sonko oɗo saaha ɓe mbi kay yettimo tigui eko fayi eko ganduɗa ko kañum woni ultime recours makko ɗo joni noon ko hande tigui jogori andede janggo makko beele mo nattine e fichier ji ɗi walla won nattintaki hen beele tan ko gardiɗo ko ganduɗa kañum woni tribunal mo Ziguinchor beele goɗɗo poɗɗo ñawde hande o ma yeɓɓe koyɗe oɗon walla tan taɓoto ɗeɗon koyɗe ɗum ɗon ko hande tigui jogori andede garen ha joni jayde besbi le jour ari tan e gueɗe Diop o woni maître Moussa Diop ɓe mbi oɗo saaha noon o heeɓi tigui ko kaaƴe ɗeɗon kaaƴe noon ne wawi wiyede ne teddi tigui kanko noon waɗa invité mo ganduɗa yete woni immédiat ɗum noon koye octobre wonno kanko maître Moussa Diop o haalino kay e banggue jamaji ɗiɗo ganduɗa yete hande o waɗi conférence de presse o arti hen kanko ministre des o tumin joopi noon peɗeli e wonnoɗo ɗo ministre des mines kono kadi o joopi feɗendu waɗɗo woni Mimran e kadi ko ganduɗa kañum woni état mo Sénégal kanko Aly Ngouille Ndiaye noon o waɗi porté plainte Guy Marius Sagna tan kañum wi tan ko waɗi ko déposé proposition mo commission d'enquête beele tan maɓe uddita enquête ko way noon gam andude holi gongali cuuɗiɗi hen e to banggue jama oɗon garane jayde laasa on jii ha joni e jonde maître Moussa Diop wi tan ɗo joni kay justice walla mbiyen lawol leydi meɗen dilli tigui kanko maître Moussa Diop noon ɗo joni amone garde à vue ɗum ɗon tigui noon woni ko ganda jaydeli ɗi dawri ɗum garane jayde quotidien le quotidien kañum ne ɓe gaari tan ko ha joni wiide tan maître Moussa Diop konko kay ɗo joni yete
woni mo ganduɗa yette peɗeli walla guite fo ne paye makko ɓe mbi Ali Ngouille waɗi porté plainte e procureur waɗa autosaisir mana ummo kanko Mimran e tan ministre des mines ɗo joni noon kamɓe ɓe jeddi ha laaɓi konngudi ɗiwo addi ɗi kanko noon mo ganduɗa woni leader mo agi jotno o waɗama convoqué hanki wonno toon to sûreté urbain nden ni o waɗa placé sous garde à vue garen ha joni tan e jayde libération ɓe garti noon e tan e losko ɓe mbaɗi faade maître Moussa Diop ɓe mbi noon kala ko ganduɗa o wi ɗum nde o joɗɗe ɓe ganduɗa goni joguiɓe lawol walla joguiɓe losko o wi ko tan kanko ko haale conférence de presse makko ko o ruttata ko hen caggal te o tottiɓe preuve aji ganduɗa ko kañum tigui woni ko joguino te noon o wiɓe ko source uji makko mana to heeɓi ɗiɗon kayitaji eko way noon o wona noon mo ganduɗa ete mo haal ko holɓen tottimo ɗeɗon kayitaji e hooli wallitɓe mo e enquête makko oɗon hawa dañi ko yiiɗi ko ha joni garen e jayde direct news noon ari tan koye plateforme mo ganduɗa ete ɓe mbi ko vague mo continuité ɗum ɗon noon ɓe garti hen tan ko naissance walla tan mo convergence walla mbiyen jibinande convergence mo ganduɗa dari tan ko ngam darnude walla tan walla wadde élire Amadou Ba ɗum ɗon noon ɓe garti e oɗon subaka kamɓe noon aɓene ndendi juude mabɓe gam tan oɗo plateforme daranade kanko premier ministre Amadou Ba woni tan mo ganduɗa kañum woni candidat Benno Bokk Yakar gam noɓe mbaɗi ha tan o wona bawowo jottade ɗo hitande 2024 ɓe mbi Amadou Ba noon waɗi mobilisé toon to ganduɗa woni to diaspora to te guite jiiɗum garen ha joni e jayde stade coftal ɓalli ɓe garti koye Lamine Camara noon ɓe mbi waɗi succédé Pape Matar Sarr e ngal ɗon banggal waɗede tan meilleur jeune joueur ɗum noon woni koɓe gari e oɗo subaka ha joni tan ɓe mbi oɗo mo ganduɗa woni Osimhen kanko kay ƴetti ballon d'or o e juude Sadio Mané ɓe mbi kay kanko gardiɗo leydi meɗen président de la république noon o waɗama tan o ruttama teddugal to banggue darde makko e banggue sport ɗo e nder leydi meɗen Sénégal gaɗane jande suñu lambe uddata damal e oɗo subaka ɓe garti hakkude Siteu e oɗo mo ganduɗa woni Lac de Guerre numéro 2 kanko noon ɓe mbi kanko Siteu heeɓi 72 millions e combat maɓe dañoɗo woni 70 millions ngaji banggue CFA kanko Lac de Guerre 2 yoɓa ko tolni 60 millions kanko noon ha joni tan siftinede ko kanko liɓi to banggue décision mo arbitre ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe uddata damal ɓe mbi noon deuxiéme face à face ko samedi wonata ɗum ko hakkude Boy Niang e Modou Lo sallahu lamdo jaaɓi joni gudditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeɓenkoɓe garen e Lamine Camara dutaɗo teddugal walla kabɗo teddugal waɗede meilleur jeune joueur e oɗo saaha ɓe ganda dañani 20 ans saabu ko cukalel ganda joni naate dañde duuɓi nogase goho waɗa noon meilleur jeune joueur o waɗi noon remplacé Pape Matar Sarr ne anda rawande ko kanko wonno rawane noon ne ƴewtinda ne wawi wiyede ko tolni mataw e tan ko fayi e nomination ji fof ko Sénégal ƴeftuno ɗum hikka noon ne wawi wiyede ko nomination ji ɗiɗi daña woni oɗo mo ganduɗa kañum woni mo Lamine Camara e tan goɗɗo oɗo mo ganduɗa noon woni Aliou Cissé kañum ne waɗa ko wiyete tan waɗama détrôné kanko ne banggue hikka rawane ne anda kanko waɗano meilleur entraîneur mo banggue Afrique ɗum noon ne wawi wiyede saaha fof ko noon tan ɓeɗo ngabbat ɓe tello ɓe ngabba ɓe tello ɗum ɗon noon wadde Sénégal so dañi goto walla ɗiɗi nomination ji ne ko yettere Allah no fewi saabu noon rawane fof ko Sénégal ƴefti ɗum oɗo Lamine Camara noon ko produit mo génération foot ko toon waɗanno évolué omo woni toon omo fetta ƴeewama e ɓe ganda kamɓe goni moins de 20 ans ji ɗi U20 uji ɗi exploit jo waɗanno toon ha Allah waɗi o yeehi to diwan mo Metz ko toon woni ha Aliou Cissé dañe makko confiance noddimo amo woni équipe nationale amo woni hen noon tinnotoɗo kanko cukalel ngel ɗo parcours makko mataw baɗo no Amadou Moussa an e banggue sport ma ɓuuri hen arde ko ɓuuri hen yajde saabu oɗon gandi gandalame banggue
banggue sport kam woɗɗani noon fo ɗum ɗon noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe banggue goɗɗo mo garten woni banggue Moussa Diop maître Moussa Diop mo ganduɗa ete kay haala muɗum de balde ene heewi e nder ɗum ɗon ma en kal gueɗe Ousmane Sonko saabani anda ko hande tigui andete beele mo jeeye e fichier ji ɗi walla o jeyetake fichier ji ɗi ɗum ɗon ne hande ma ñaawe e nder ɗum ɗon ni hande nde finande wiya tan ko guila hanki dokkay jippi wiide kala ko ganduɗa woni ko dogata jakarta moto e ko way noon koko haɗa en ɗo joni e wuuro lamorgo dogde ɗo e nder Dakar saabu noon ko way noon ine andi won caɗele daññode ɗo joguiɓe moto e ko way noon daña caɗele ɗum saabi ɓe kadi tan wadde déplacé 2 roues ji ɗiɗon e nder Dakar e ko taari ɗum hayso tawni hewɓe ko hen dogata noon dépasse uji mumen hande te hewɓe noon hande sene dawa e taliji no way fadde e auto ji ɗi transport uji no way muuse ko auto ko cakcakuji ɗiɗon walla mbiyen ko ɗiɗon moto ji nawata ɗumen ha jetto liggorde mumen kono ko noon tan ñalawma goto ne wawi wiyede ɓooyi ɓooyani noon tigui ƴewtinde hande ɓeɓe ganduɗa ko kanko woni maître Moussa Diop suutude konnguɗi fawa ɗum e ɓeɓe oɗo mo ganduɗa ko kanko woni Aly Ngouille Ndiaye ne anda ko candidat saha noon won gueɗe ɗe ganduɗa saboto ɗum saabu goto fo yiɗata ko nanede surtout noon so terrain politique o woni ko ganduɗa ɓitti neɗɗo goto tan ne innite walla yimɓe ɗiɗo tan ne innite heddiɓe ne jitta ko nanede yidde nanede noon hande ko gueɗe ɗe ganduɗa aduna o no yaari ni réseaux sociaux ji nanɗon goɗɗum e goɗɗum nanɗon saabu to banggue réseaux sociaux ji to ƴewtidama goto fo wonta koye haaldude goɗɗo konnguɗi ñaddi yimɓe fo mbaɗa focalisé e ngal ɗon banggal ƴewtidama hande C50 coow mo adduno e banggue réseaux sociaux ji ha yimɓe fo gandi holko woni C50 yimɓe fo mbaɗi découvrir holi jeyɗo C50 goto fo yiiɗi andude holko suuɗi walla holko duumi e nder C50 hande ko noon tan kala ko yiiɗi ɓenninede so ɓenninama e réseaux sociaux ji haalluji keewa wiye holi kaari oɗo woni holon oɗo mo andano ka ande ndemnoɗo ɗanade hankkadi fina wona dow kono noon so tawi ko noon buse yilorte walla so tawi ko noon neɗɗo yilorto ko ganduɗa ko kañum woni ande noon en mbaɗi perte valeur aji meɗen saabu neɗɗo hande so tawi wona liggey ma walla baɗema gueɗe pewɗe tagata gandeɗa kono ko suttude konnguɗi ñaɗɗe fawde ɗum e neɗɗo walla moddinde neɗɗo wujji ɗum ɗo ƴetti ɗum ɗo naati ga walla yalti to ɗum dene hulɓini kono kanko maître Moussa Diop o jogui ko document ji makko beele ɗiɗon document ji ko dewde e lawol walla rewane e lawol ko Allah tan andi saabu hande ne anda eto technologie tolni ɗo signature am ne wawi ƴettede ɗo fawe ɗo ƴette to fawe to cachet ne wawi ƴettede e feuille oɗo fawe e feuille goɗɗo ɗum ɗon fo ne woodi yo yimɓeɓe goppit hakkillaji eko way noon anda e banggue ordinateur ne wawi ko woni foof ƴettude to cachet nawa ɗum to ƴettude signature to fanaga ɗum fo ne wawi wonde hay signature président ne wawi ƴettede banggue goɗɗo nawe banggue goɗɗo sakanone goɗɗo e goɗɗo walla cachet goɗɗo e goɗɗo yo Allah waɗanen jaami kesal tottude wonade gongol so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗonne banggal caméra ko Djiby Dieng to montage ko Alifal